holno fulɓe foti e nder afrique leyɗele men to tolni so en gayni noon kalen ko jiɗɗen haalde ko eɗen limta leyɗele fulɓe afrique to tolni kala hen pullo nanɗo inde leydi mum welto mbaɗa hen keere mbaɗa drapeau leydi ma so tawi a nanani miɗen ñaagui mbaɗa men signe andu men juumi walla a leydi ndi ndi andaka en jeehi mbiɗen ko sénégal gambia guinée conakry guinée bissau sierra leone libéria mali mauritanie burkina faso niger nigeria cameroun ghana togo benin central africa tchad soudan et sud soudan eɗo leyɗele pattam lameji to fulɓe tawette ɓe leli eɓe deeƴi ko fulɓe tigui rigui ko jommu en d'origine e ndi leyɗele allahu akbar so tawi en jiiɗi eɗen wawide leyɗele 17 ha 19 hande to fulɓe anda eɓe jogui doole kadi eɗo leyɗele te leydi fof ndi arɗa ko hakkude ko ɓoni 50% e 40% e 60%. wadde holno fulɓe wiyete ko langa troisiéme langa pili parle en afrique ɗum ko fenade goo ɗiɗi ɓe mbi ononde 55 millions habitants fulɓe ɗon ko fenade ɗiɗi holko waɗi ittude noon ko leñol ngol jaɓa haalde ɗemgal ngal jaɓen janngude jaɓen kadi hollitade darten carte d'identité ji par ce que kala mo ala carte d'identité windaki ala e liste fulɓe jangge ƴeewe carte d'identité wayon hande aduna weeti wayanno aduna wayni ko wona ɗum ko kala ɓiɗɗo pullo nanɗo he inde leydi mum mbaɗane en commentaire ɓiɗɗo pullo mo nana he inde leydi mum mbaɗe présente rapidement wasata taw ko hakkillaji woni timmani en calmini pulago ngu kuuɓal e kiɓɓal on ñaganama Allah jaam e nden kay kisal oɗo ko ɓiɗɗo pullo ba pullo joɗiɗo ɗo leydi france pullo ba ene salmine kala ɓiɗɗo pullo no juuro ɗum mine ñaga noon Allah moƴƴere ɗum noon en calmini pulago ngu wassalamu aleykum